Samba bi tan defte min non sumiri mi ɗo ko heewi sumiri mi sabu o wayno daaba sumi ɗo motoji cuumi bagage hay hunde yaltani fof sumi hay wuure galle fof sumi cuuɗi jeenayi nagge sumi hen baali ɗiɗi cuumi hen aywa e motoji ɗiɗi aywa e kalis o no foti kalis o min ndendindini fof goto fof ko sumiri ɗum ko ɗum hawri ko temedere capanɗe jeetati minen kam dirango atan fede ko hedde 1 heure ɗum waɗi dal hedde 1 heure jemma tawi yimɓe lelima sukaɓe fof nannama e nder cuuɗi dirango wat tan min jalti min jii jayge yaltiɗo galle ɓe on kadi min fotata wiide min jalta sukaɓe amen ta galle amen o heɓɓima nde yimɓe ɓe fotata ara tawi ɗiɗɗi fof fayda nangi saabu ɗumi yaawi rongo waɗi hen keeruɓe gayoɓe kam tini se yaawi hen tinde woɗɗitiɓe ɓe noon jawani haɓɓe wonɗo wurngol moom o affaire jaytango tan dal addi jaygo ngel ɗum dir tan minen kam min jii jaygo eyi dabaji noon tumi hen kadi bagage uji kewɗi tumi hen kalis sumi hen kono ko kalis ko capan jeegom cuuɗɗi koɗi joyi e définir goto gañaki Abdourahmane min somi toon ko comtiɗi ha e téléphone am e balleji golle ɗe kam golle ɗe dal ɗe peeñi hokki noɓe mbaɗiri ɗo ni kay ɓe mbakkilima no normal eyyi saabu gila min ɗum diiri mbiɗo dari ɗo gabbu kono ɗum diir tan suudu ndu heɓɓoride rek jawanmi galle o wottotawɓe fof ɓe ɗaani mine jontonmi galle woni tawmi kamɓene ɓe ɓuuɓe inde ɗum dusi bagage o min natani pour mi jaltina bagage o tawi yaltata jeygo heeɓi toon saabu kono wettori ni henni job ono cuuɗi fof jaɓɓe kamɓe kam ɓe gimmi ko gila jemma ko hen ɓe mbaali kadi ko hen ɓe ñami eyyi kandi abouto jaɓen jeyngol bangal mbawi arɓe no ar nder jamma 1h30 cumo fuɗi fuɗi minen min danaki wondani wonɓe danaki min jiiɗum ɗum wuro ngo fof jiiɗi dendagal goto fof wino ala biyaɗo ar yaha ala ko lewlendu tan yii goto fof dogi ari nde ari nde dendagal wuro ngo wona debbo wona gorko on saaha ndiyam ala robigne ala ko yimɓe jeeyi boyliri ɗo jaha ina gadda ina ñippe hen wona sappo ko mbiye presque aray ɗo ko 2 heures du matin eɓe gari taw oɗo galle presque ka ñiɓɓi minatede o kani gayni kamɓe ɓe mbaɗi hen effort mabɓe kono noon ha tawi ɗum kam gayni ndiyam wonan kadi heddi ko minen hedditi hen kadi forage kon ɗo taw ala ndiyam ɗum kadi ne jeeya e jeeya ɓeydi tampinde yimɓe sino ndiyam no wonno kam no wawno wasde bonirde hono noon kono jaw ndiyam ala ko ma boyde kam so Allah no yimɓe woni jetta wuro ngo dendagal darde mabɓe goɗɗo dari men goto fof darade fof dardima gila hanke jamma ha oɗo saaha tawruɗon ɓe ni boni tan woni gila hanke jamma ha so Allah boni jawdi boni kono eɗen jetta Allah nde wonno Allah no waɗiren en ni hay goto mayani en hay goto gañaki hen so woni ko bagage tan boni ko neɗɗo o wawi heɓtude bagage kono neɗɗo so yeehi on heɓtata ko hankkadi en jetta hen Allah jomuji ceerno kadi ene jaabi hen saabu so won wonno ɗum ardanno en tawi yimɓe ne ɗani ene naati e nder cuuɗi hay goto anda bonande min jetta noon min jetta dendagal tawa noon arɓe kadi en mairie one kadi kañumne ari hen ɓe gari ɗo ɓe ndemetini ɓe gari mairie ari ɗo henne ɓe gaddi wonko ɓe gaddi hunde fof kala ko bettuma wawma kono no bettiriɓe fof kamɓe ne wodino ɓe gari ɓe jottiri yimɓe taminirde ɓe gaddi ballal mabɓe ɓe mbawi amma ko jiiɗa ko waɗa ɗo ko fof dindagal ko waɗa ɗo ko addoya wuɗo ko addoya guureji fof ko wuuro ngo dara wiyami ko yettude Allah yettude moƴƴi ko annaɓe nde wonno sa dañi gardi an a tampata Allah waɗi moƴƴi amen ɓe ko jogui ardi en jetta Allah en jetti ceerno kañaki ɗum ɗo kala nde kewno hay soko perɗo so ari ko wuuro ngo fof darto walla ɗum hay soko perɗo so ari ɗo joni joni ko wuuro ngo fof darto yaha fewne ɗum galle mum ɗum waɗi ɗum woni ko woni e ƴiƴameji yimɓe hay goto witaki immo ala ɗum woni hankkadi ƴiƴameji yimɓe kala nde hunde wayni hen goto fof immata hay goto witaki addu hay goto witaki goto fof adda fewne waɗa min jetta hen Allah koye nede ndi min neha ndi woni ɗo e wuuro he kadi nde hetti ɗo kadi jetta hen Allah min jetti mawɓe arti wonno saabu ko tinnare mabɓe darde mabɓe te wuuro ngo wawi rendude ɗo andata hen o e o sukaɗo fof rendata golle ɗe yimɓe ne jetta hen Allah